assalamu alaikum bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam assalamu alaikum aduna kala to ɓi pullo biyo mbimi e mbimami woni oɗon tintine le 26 août inchallah samedi le 26 août série biyeteɗo nimso guilli o ene jogori dogande men toon to Fuul TV ɗum noon kala mo waɗano abonné e Fuul TV yo wat abonné e Fuul TV abonné e Fuul TV ene weeɓi ha mayi wona aɗa waɗa kalisma sa naati e nder YouTube a waɗi Fuul TV ma yi vidéo ji ma jaltu ha heewa vidéo gadiɗo yaltude foof ene waɗi Fuul TV sa ñoƴƴi e vidéo o less vidéo o ma yi ene winda sabonné bindi boɗeji ñoƴƴa ɗon sabonné o woni ya abonima cloche gonɗo ɗo no ñoƴƴa hen kadi sa ñoƴƴi waɗanma ko tout sa ñoƴƴi e tout o firti kala ko Fuul TV nanni e nder YouTube arata ko ha e téléphone ma jiya ɗum hay goto wonta wiidem ko ɗum kewi ɗum noon bandiraɓe samedi le 26 août inchallah Fuul TV ene jogori addande mon ko mawni ɗum noon préparé so Allah jaɓi